Kanko wonno denninoya, ina wona wonataano. Hakkunde debbo e joom galle muɗum, nenoya, nenoya. Hakkunde villageois e Famana. Famana yiɗi villageois, villageois ne yiɗi Fama. Kono noon, ko woni e sasa ko ɓoɗɗo ɓe gaccata nena. Mo koloto. Yaay boy, yaay boy. Mo koloto. Fama Jallo Jeeri. Fama, Fama e villageois. Kala ko ñoli ma ɗum. Kala ko ñoli ma ɗum. Ana annda. Wonno tan aɗa haala nani. Allah no seedi. Kono min mbiyata nani ni. Min a waawa waɗde ko mi anndaa ɗum. Min adii ma jibineede ɗum. Min kadi noon jibineede o a waawa waɗde ko mi anndaa. Eeyi. Allah no seedi. Allah. An kam Fama, ko woni hen? Aɗa leeli. A bisimilla ma. Ko ɗi gulal men wullo tan téléphone men seeɗa kamina. Ɗum ko woni, ko jam? Onon ko ɗi gulaali ngoni onon? So wonaa deedam. Doggo Yaasin, appel ma subaka ko hannde, holo ɗo? I hannde subaka noddumaami koye subaka hedde 10 heures, ko wonno? Deuxième appel o noon? I deuxième appel o kay ko jooni jooni wonani he min kadi 20 minutes noddiɗaa kam nde ni mi hula. Wonaa en kawri? I en kawri kay. Ko ɗum tottuɗaa kam? I sona kaalis ma piye. O boni, o rewa yam e mbeddaaji, omo wiya mi ko mi cagga, alaa fof ko haalani. Yimɓe fof ne ƴeewa mi, o boni, o yeddata. I baaba galle, anne holno mbaawruɗaa nde? Fama. Yaasin, Yaasin, yimɓe yo kaaldu goonga. An ko addi haalde appel, aɗa nodde téléphone, njaha aɗa doga, aɗa suuɗoyo, aɗa joñora haala téléphone. Holko addi on bone? Aɗa ko so tawi kay ko jamma haalata, yo haal nder salle ɗo, haala duwam. Comme joom galle makko. Han? Kono yo yaa o jogata, so appel dogi tan, sirr tan, o fiira. Ah, min nanta ni hay ko jiyata ko omo ñumbo tan. Eyi, kono baaba galle, ay huunde fof ko njiɗa ko jam jam yaade. Kono Fama, annen kadi a juumi. Ay dewgal wona caakan. So tawi aɗa waɗa piye, aɗa foti haalande joom galle ma. Alaa ko cuuɗoɗaa. Kono kadi téléphone kadi, saɗa haala téléphone kadi, anndin joom galle ma hol ko kaalata e hol mbo kaaldata. Sa yiɗa caɗeele mbaɗa. A faami? Ko mbaɗɗa ko bonaani, kono kadi huunde tan bonni ɗum woni suuɗaade nde fotaani wonde. Kono annene, annene, ko mbaɗɗa ko debbo lukkintaake, aɗa rewa e mum tan, aɗa sorta, aɗa fawa ɗum tan ndiyam bonɗam. Ɗum moƴƴaani. Neɗɗo saɗa wonde e mum, a hooloto ɗum, koolorɗa ɗum sabi Allah e Nelaaɗo mum. Han? Sa waɗi jooni no mbaɗɗa ni, a rewa e makko. Kanko ne o yii hoore makko, on mbaddi ɗo haa ko alaa ittani on ko woodi, hol ko dañata heen? Hol ko dañata heen? Ɗum yooɗaani. Ɗum yooɗaani, saɗa waawi ngitta ɗum kam e hoore ma haa laaɓa cer. Mi anndaa no kaalis o addoyi, ɗum kay so mi annduno ɗum. Iyo, a waawaa anndude, tawa a waɗaani feere no nganndirɗa, annene kadi ñande wonde. Alaa ko cuuɗta joom galle ma, piye, alaa ko suuɗi ɗum. Dogo Yaasin, haydara. Min no wande mo surprise, kono kanko no anndaa ɗum ɗo no, min ko mi jaltoowo galle o. Alaa, laakara. Mi yaltat galle o kay. Alaa fof ka wiya. Fatmata yahata. Mi yahata. To paaɗa, sa itti paaɗa, Fatmata. Galle baabam. Allah seeɗa, anndi Fatmata, ɗum kay aɗa anndi ko erreur tan. Ko erreur kay. Ko caɗeele tan, anndi. Dogo Yaasin, alaa fof ko wiyani e mbedda he. Eyi, kono alaa fof ko wiyani. Ko an tan sakkite. Sa haalna a téléphone o dooma de, ɗum fof arata heen. Eyi, kono noon tan mi haalan ma, dewgal ko sutura. Ko waawno wonde heen fof, jooni gasi, gasi. Alaa ko njahata to. Min kam ko mi jahoowo, min kam. Alaa, Farmata ɗo, Farmata, min ko Farmata. Alaa fof ka wiyani, mbiɗa tinno Farmata, sabi Allah e Nelaaɗo mum, Farmata. Allah seedi ko juumre tan, sabi Allah e Nelaaɗo mum. Alaa, anndi, sabi Allah, sabi Allah, sabi Allah. Sabi Allah, Farmata. Yaasin, haala heen jeeyi, haala heen. Haala heen jeeyi. O woni ko mawɗo. Farmata, Farmata. Farmata, gayni. Farmata, sabi Allah, hoto yaa Farmata. Allah mi seedi, so tawi ko an yaata. Kam anndaa holto njahata ɗo en. So tawi tan ko ɗo man, mi anndaa taw a wontata ñuuñu walla mettelu. Allah ne seedi rewata ngal ɗo tawal. So Allah seedi yahata. Ko roma era, ko pikke pel. Kadi e ɗum ɗo min mi, Allah ne seedi mi jiimirtaani yen. Keñel bajjala ɓe yarani tan mbeɗa oppiri ɗum noon. Sabi wallahi mi opparama ɗum. Hara mi oppara a yahata ɗo Farmata. Allah ne seedi yahata ɗo. Ko Yaasin oppu maggo. Yaasin oppu maggo. Allah seedi oppu maggo. Fela ɗum annata oppu maggo. Wallahi yahata de. Allah seeɗa yahata. Ɗo ko piquet pelle sernata men. Kasake danejo. Ɗum sernata men. Amma ɗum ala kay min mi wuuro, aɗa wuura, mbiɗa wuuri, kono min fof woni galle bamum. Ɗum wonata, amnata. Allah seeɗa puisam. Min mami haalde makko. A haalde makko te yonnandir, Allah seeɗi, ha yonnandir o wiye eyi. Allah si sona wiye eyi. What's up, though? What's up? What's up? Ça va? Lépp oboy. Nice. How you been? Ça va, alhamdulillah. Mais ɗo en, ha? Change a lot. Change no feewi quoi. Eyi, c'est normal. Yeah. I went by your old house. Galle mon ɓooyɗo. Ɓe mbi kam ko on eggi quoi. Joni ɗo en. Si. But it's nice though. It's very nice. Ko baaba mahi ɗo, ɗo min ngoni. Wow, it's a very nice house. Yeah. Mashallah. Machallah. Sinon, nice. Ça va, alhamdulillah. Oboy. An mi sikku ko ya tampaani? Ah, no, not really. Just a little bit. Ɗo ne wuli de. Too damn hot, man. Kadi a suwa wowde ɗo taw, c'est normal aussi. Ɗo e to ngummiɗa ɗo jiiɗa, hein? Là-bas, il fait très froid. Oui, toon kam. Ça va? Oui, ça va. Alhamdulillah. Tranquille. Bien, merci. Lépp oboy. Nice. Hein? Cool. Pourquoi, you know why I'm here? Aɗa wawi anglais seeɗa? Oh, comme ça. Not too much. Un peu. I, you know, waɗan ɗum expressé quoi. Why I'm here, pourquoi mi ari ɗo? Parce que mi, I seen Alassane, you know Alassane? Yeah, Alassane. You know him? Yeah. Mi fotte makko, mi yi kam, tawi kam sara forage o. Après, mi namdi mo mo copine ma o. Fama. Yeah. Wi kam ko dañi gorko walla ɗum ɗon. Si, c'est vrai. Femme resama. Bullshit. That's bullshit. Yeah. Femme resama. Nah. Min ko ɗum tagi mi ari ɗo hen parce que min mi famani kanko. She's the reason I'm here, man. She's the reason I'm here right now. Kanko tagi min mi woni mi ari ɗo, mi ummima to gila ɓooyi, min ko ɗum woni programme am quoi. Mi ara ɗo, mi resa mo, mi nawa mo US, min, you know, but min mi ɗesani gomde ɗum. A foti gomde. Parce que Fama, kala ko mbimami Fama, aɗa foti gomde. Min woni Fama, Fama woni min. So mi wimo resama rek, o resama. Real shit. Yeah. Damn, that's crazy. An ko woni? Mbiya on kaldatano? Amin kaldanno. We were talking for a minute, but numéro makko. Après ça, liggeyoaji ɗi ɗon. Numéro makko perdi. I lost the number and everything, man. Ɗum tagi min, I never knew. Mi andano ɗum sa. Ah, elle est déjà mariée. That's not real, man. I can't believe it. Mais kam on ko combo am, an aɗa andi minen makko ça fait gila ɓooy. Et puis ko min jeyi. Donc min, I don't care. So resamo, resaka ni ɗi ɗon. I don't care. Min kam ko mi waɗat ko addi kam ɗo. Ko adduma? Woni heɓde combo am mi resamo. Et puis mi waɗa inchallah. An kam, mbiya a nanata? Femme ko desal. O moni suudu makko. Okay, I don't care. I don't care. Ɗum wona, mbeɗa andi, ay, peut-être ko mariage famille walla no wiyete, arranged marriages, shit like that. That's why I know. O yiɗamo sah, mbeɗa andi. Omo yiɗimo. So yiɗanoma, o resindirta e makko. Parce que a yaha, mi anda ko woni hakkunde mon, mi anda oɗon kaldi, walla on kaldata. Mi anda an waɗimo abandonné, ou bien kanko. Kanko, Mi waɗani mo abandon. Kanko kay o jamfima kam. Veillé mi o ƴeewoya goɗɗo. Parce que da, il fait très tard déjà. Mi sikki o jamfima mi quoi. Mais min, I don't care. I think maybe the family, mi sikki o famille en ɗum noon. Ko ɗum quoi. Mais min kam, je vais gérer. Mam take care of everything. Inchallah. Donc c'est real ko desaɗo ko wona. Tu me crois pas? Bah oui. Fama, elle est mariée. Omo woni suudu makko. Damn. Ou bien tu me crois pas? Fine. Inshallah. I'll take care of everything. Ni quoi. Mi yahan kay, ñalli hanti. A wano fadde ha a wawa jooɗade ha ɓooya seeɗa. Ah, accu mi yaha tan. Mi nanno a ari tan, mbimi ɓa mi salmin ma. Mais aɗa pourtant aɗa wawno fadde seeɗa ha moins ka nangue de ɗum nina seeɗa. Accu mi yaha tan, amma ɗum tan mi ɓooyat ɗo. An Amérique ma mettani de, ko ni mbaɗa? Huh. You know, I've been thinking about you since the whole time I was over there, man, I was thinking about you. I was like, hell, man, I couldn't wait to come out here and just, you feel me, get to see you, be with you and all that. You acting all funny with me and shit. What's up with that? Mo, haal ko muynuɗa. Ko kalta ko, hay hen dara mi nanani ɗum. Haal pulaar kay mi nana. Min, gila ngonmi toon, mbeɗa préparano o saha fof. No gardanmi ɗo henne, mbeɗa heppa ko jiyatmami, et puis gila vacances uji min ngaranno ɗi fof. Ɗum fof mbeɗa saha mi jooɗo, mi siftoro ɗum ɗon. Eyyi, en wonto ndewnuɗen ko heewi, donc mbeɗa heppanno, aran mi yima, après wooda ko, you know what I'm saying, like, do something with you, you feel me? Ci emo, an kam, wadde tinani min kam desaɗo. Man, I don't care about that shit, man. You know, I don't care, bro. Ko woni ɗum? Waɗaka ɗum ɗon, ha. Ɗum ɗon min wona haajam, ɗum ɗon ala problème sah. Ɗum ɗon min mbawa gérde ɗum. Hi mo, min kam dañɗo gorko de. Non. Accir noon da, accir noon tan. Hein? Accir noon tan. Non, min ɗum ɗon min wona ɗum cikkannomi nak. Wona min cikkannomi yarat de. Billahi. Accu mi yaha rek ha gorngol. Hein? Accu mi yaha tan ha gorngol. A yahat ni, ni, ni? Eyyi. Yo, wat feere, mi yiɗi yiidema quoi. Ay, jari sa mi ara ha galle mon. Holto? Mi ara e galle mon yiidema. Voilà. Joni mbatten. Mi yiɗi jindiren quoi. Andi no mbatten. Min jawta. Eyyi, andi no mbatten. Accu mami artu ɗo inchallah. Galle mo. To artu on de mami artu. Mais min hulani ɗum. Eyyi, min no, min kam mbeɗa huli, min mbeɗa huli, eyyi. Accu tan mami artu ɗo inchallah. Ma artu ɗo? Eyyi, ala problème. Ay, fat fan tottuma quoi. Ala, ala, moƴƴi e jarama. Non, jaggu, merci beaucoup, ala, merci a jarama. Accu mi yaha, eyyi, merci beaucoup. Ok, bon. Damn. She bad. Sheesh. It's crazy. Hey. Mo koloto. Yaay boy, yaay boy. Mo koloto. Fama Jallo Jeeri. Fama, Fama e villageois. Dewgal wona jawdi.